Me voici en silence, Jésus, mon bien-aimé. Je me présente à toi. Banndiraaɓe, sakiraaɓe, on calminaama. Goo fof e innde mum e yettoode mum. Eeyi, hannde toɓɓere nde ko hol batte, hol ko wayli heen nguurndam am caggal nde njaltim diine Lislaam, caggal nde njaɓim nde ko Yeesu Almasiihu woni danndoowo garɗo e ooɗo aduna, rufi ƴiiƴam mum, ko ngam mbele gooŋɗin ɗum fof waasa halkaade te yahto aljanna. Goo goo, nde gooŋɗinmi nde, Joomiraaɗo rokki kam deeƴre. Deeƴre mo mo meeɗaa tinde he ɓerndam. O rokki kam tini kese. Dañde mbiɗen ko assurance, hoolaare, so mi maayii ko aljanna paymi. Ɓe mbii ko jam ɓuri jama. Nde ngoonɗinmi nde Yeesu, wayi kono bacce gonnooɗe he gitam ɗe, ko ɗeen bacce caami. Njiimi aduna o e sifaa goɗɗo, waylo waylo goɗɗo arde nguurndam am, ko mi wonti neɗɗo goɗɗo, tagoore hesere. Mi ɓeydi wonde neɗɗo portiiɗo, ko mbaɗatnoomi woppi. Jokkondiral am he Joomiraaɗo ɓeydiima, maanaam luggiɗde. Neɗɗo foti tan ko haalde goonga. Nde ngonnomi nde juulɗo, Joomiraaɗo ene woɗɗunoomi. Jokkondiral he hakkunde juulɗo e he Allah ko jokkondiral hakkunde kalifa e maccuɗo mum. Gaa e amen noon, en tant que masiyanke, jokkondiral amen ko jokkondiral luggal, ko jokkondiral hakkunde baaba e ɓinngel mum. Ngal ɗoon jokkondiral mbe sikki ɓuri feewde, e ɓuri luggiɗde, e ɓuri kadi deeƴde hakkille. Ɗum waɗi minen, min innorto ko ɓiɓɓe Allah. So min mbiyaama ɓiɓɓe Allah, ko to banngal ruuhu, wonaa to banngal teewu, wonaa to banngal ƴiiƴam, wonaa to banngal ɓalliwal. Alaa, ko bannge ruuhiyakaagal, minen ko min ɓiɓɓe Allah, Joomiraaɗo. Joomiraaɗo wayli nguurndam amen, rokki amen deeƴre, rokki amen nguurndam moƴƴam, wii kadi so min maayii, omo jogani amen place ɗo min mbaawi wondude e makko abadan. Kanko Yeesu o wii, ko miin woni goonga, woni laawol, woni nguurndam. Kala garɗo e am halkataako, kono heɓat nguurndam haa abada. On njaaraama. Ô Christ ressuscité.